Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Windiara TV mi salmini on e mbaadi kuktidinde caggal calminal ko yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam e yettude jinnaɓe men kamɓe tigui woni sababu godal meɗen en jetti Allah tigui dokkuɗen kattande e bawal ha mbawen jottade ɗo gam yuɓɓinde émission meɗen fodde taw ko ɗo e Windiara TV heewi wallande on ɗum ko Oumou Sy Ba debbo mo hoore fonde Thil Boumy Diaby image joɗɗo mo jiiɗi hono ko Oumou Dore Coumé gorko Mouhamadou Hounare en garti e émission meɗen fodde en garti kadi e sujet mo garnoɗen ñande to ko hen tigui jiɗɗen artude hakkude debbo e gorko walla mbiyen resodirɓe ɗiɗo sen mbi resodirɓe ɗon eɗen gandi ko hakkude debbo tan e gorko saaha en garino e debbo ene yejjita fodde muɗum ha yaaha jiggoyo ko ganduɗa wona ɗum wonno fodde muɗum addana ɗum caɗele kono en gartat kadi e worɓe ɓe ganduɗa kañumen ene jaaha ene jiggoyo ko gandanɗa hoorema wona fodde mabɓe hakkude mabɓe e joom suudu mabɓe ene addana ɓe caɗele saaha aɗa yiya gorko mo ganduɗa taw ko ɓe ponmi wiide noon ene jaaha ene jiggoyo goɗɗum ko jeeyaka hen hayso tawi kani ene hooli hoore muɗum kono saaha no rewɓeɓe jaaha ene mbiya ene ƴeewi safsafal ni kamɓe ne won e mabɓe ko noon jaarata ene mbiya ene ƴeewi kañumenne ko ganduɗa hoorema eɗe ɓeydotoro kono eɗen gandi ɗum kadi so tawi ummanaka walla so tawi yewtaka walla so tawi kadi en ciftinani bandiraɓe tan hen saaha ene wawi bonnandeɓe ko heewi hade bonnande joom cuuɗi mabɓe ɗi bonnanta ko kamɓe holno bonnirta saaha jaaha ƴewya produit ɗi ganduɗa mbiyeɗa ko ɗum ɗo so tawi a waɗi ɗum utilisé ene moƴƴi e gorko mbayata kono mbarodi ni joom suudu ma wasa yewadema kono noon aɗa foti miijade janggo e jaam joom suudu ma ene wawi yewadema sababuno ko gaddiruɗa ko ene wawi addandemo ɗen ɗon caɗele saaha totteɗa produit mbiyeɗa yaya mbadduɗa ɗum e tew kono no mbinomi ñanden ni yaya mbadduɗa ɗum e guerto walla yaya pasna mbaɗani mbattani won hen ni en totte produit ji ɗi ganduɗa koko momete ono ɓuuri kam andude ko mbiyanmi ko ƴetta aɗa waɗa ɗum utilisé aɗa holla doolago aɗa holla ka mbarodi bandam yen trop tard o tampini hoorema ka donkitowo law par ce que mbaɗa kono baɗɗo drogue ni hankanti doole ɗe joguiɗa ɗe wona ɗen ɗon doole naturel force mo joguiɗa o wona force naturel mo ponnoɗa jogade o par ce que ko ƴettuɗa ko hankanti ande hunde fof ko hakkilantagal a natti joga hen hakkilantagal jogui mbaɗirta ko doole ma doole ɗe mbaɗirta hay doole ɗen a jeeya ɗum de par ce que ka jiggoyiɗo doole goɗɗe ɗe jeeyaka e maɗa no addanma probléme piina tan subaka goto donkita donka wawde hoorema haydara taw pourtant de ko an waɗi holko saabi ɗum par ce que ko an yeehi addoyi ko ganduɗa moƴƴanema mbaɗɗa ɗum utilisé ha ɗum foof ari hen ɗum kadi enen poti renta ɗum no fewi surtout noon worɓe ɓe ganduɗa kañumen koye façon ŋal won hen mbiyata ko so mbaɗa ɗum utilisé tan dahmitta ko so mbaɗa ɗum utilisé tan donc to poti yettade ɗum jettata ko ɗo walla so mbaɗa ɗum utilisé tan rewɓe mumen jawata ɗumen ala wona noon kala ko jiiɗa ko seesa seesa aɗa wawi ñamde ha kaara saabu gorko jogui ɗum ko haarde sa ñami ha a haari a haaɗi to poɗɗa haadde ɗo mbaɗa sikki ene wawi addandema janggo e jaam kala to jiɗɗa yettade jettoɗa ɗon kono so tawi ko force mbaɗirɗa aɗa wawi yettade to jiɗɗa yettade ɗo de kono janggo e jaam sa yiiɗi yettade to jiɗɗa yettade ɗo a yettata ko ɗon pourtant taw ko hankanti kattanma gasi doole ma gasi hankanti a gayni ha laaɓi hande a yiyat sukaɓe tokosol jahanto hay nokku taw kañumen hankanti jaafoɗon ko telli leeso holko saabi natti wawande rewɓe mumen taw ko debbo goto joguiɗa walla so tawi ko rewɓe ɗiɗo joguiɗa walla so ko rewɓe tato joguiɗa hankanti ka ɓoggol tan aɗa joɗini hoorema holko sabato ɗum par ce que sabato ɗum ko produit mo jaaɗa aɗa jiggoyo ɗum aɗa waɗi ɗum e hoorema pourtant aɗa foti siftorde saabu nde dañƴuɗa duuɓi ma sappo e joyyi on saaha aɗa jogui kattan on saaha aɗa jogui mbawka on saaha hay jiiɗe ma gussaki on saaha aɗa woni en forme saabu so tawi ene yaaha aɗa ɓeydo mawnude tan kattan ma ene ɓeydo ustade jahano ha daña duuɓi e 50 walla 60 mbiya noon an e hoorema yaadan duuɓi jaalowo e duuɓi nogas walla e duuɓi nogas e joyyi wawa wonde saabu neɗɗo ene mawna tan doole mum ene gasa jiiɗe mum ne gusso e goɗɗum ko ganduɗa ɗum ko Allah waɗi ɗum ala ko neɗɗo wawi hen haydara kala no neɗɗo wayi tan andi trop tard koko ustoto
a ƴeewat ɗon no annene to jaarata ɗo yaari ɗon mbara jam jam kono so tawi to jaarata ɗo aɗa yiɗi pofidde cukagu ma so tawi a mawni tan a runkitat guila law ɗum noon noon ene waɗi produit ji goɗɗi gonɗi ɗo hen ɗi ganduɗa ko traditionnel ɗi ganduɗa ko enen jeeyi eɗen mbawi yaade e laddeji meɗen walla mbiyen e ɗum ɗo meɗen jehen gaddu en ko ganduɗa koko yarete taw ene moƴƴema en jii koko safrata ko nande tension ngaji ko nande goɗɗum e goɗɗum foof jaran ko ala yahani aɗa soodoya saabu kala ko jaaɗa codoyɗa ɗum e cuuɗor bandamen wontantuma ko rafi kala ko aɗa sooda taw tan ko cotta ko mbiyata ko tinno walla me walla ƴewanam joguɗo ɗum sabi wona a yiyata hen saahaji jomum nodduma tel tinno saabi Allah ƴewanam hol jeew ɗum ɗo hen walla ƴeew so tawi won jiɗɗo won jeew ɗum ɗo hen no suuɗi ballon kam hen saaha oɗon jiiya hay rewɓe ɓe ene mbadda noon e koye mumen ko jarano aɗa suuɗo aɗa soodoya andu trop tard sa memi ɗum walla sa yari ɗum koko addantuma probléme ene wawi addande probléme reedu hay rewuji maɗi ene wawi bonnandema ɗum no ala fof ko jari hen mbaɗe naturel ɓuuri oɗon jogui ko mbatton utilisé ɗo hen hay soko entraînement ene moƴƴi ko jara aɗa ƴiwya goɗɗum ko wat entraînement ñaama ha kara naturel jara jam jam mbasa forsude kono wiide haade debbo mi yawademi walla wiide haade rewɓe mi jawadimi so ɓooyi addantuma ko probléme te sa ronkiti ko ɗon ɓe goppanama ƴiwya goɗɗo jafuɗon e konngol ngol on ɓuuri andu ko kalami ko kala nde donkiɗɗa so tawi ɓe ƴeewyani goɗɗo walla ɓe mbiya rokkam dande soɓe jooɗi ko an ɓe jooɗoto ɓe mbiyatma ko haydara natti wawde haade ɗum ɗon yontude noon wat économie seeɗa ɓanduma sesa jaata jam jam saabu gurdam ina juuti te hakkude ma e joom suudu ma jiɗɗa ko wurdude mo ha nde Allah gayni fo oto Allah yawno kono noon wiide aɗa force sa forci tan a tampinat hoorema ko wona ɗum ko garten seeɗa tan e rewɓe ɓe kañumen saabu addata ɗum ɗon foof noon hen saaha aɗa yiya gorko ne waɗa hoore muɗum ene yaha ne ƴeewoya produit ji ene yaha ne ƴeewoya leɗɗe ene yaha ne waɗoya goɗɗum addata ɗum ko an debbo o par ce que ko an fonno wallude joom galle ma ha daña bellamma taw tampere watta kala nde gorko yima taw ene jogui jarabi ma ɗum ko an debbo o ko an hollata ɗum gorko ma wasa yaade ne waɗoya utilisé goɗɗum ko jeeyaka hen saabu so tawi aɗa laaɓi e hoorema aɗa ñammina aɗa yarna aɗa fija aɗa jala aɗa uura ko weeli aɗa jooɗi sara muɗum bandiraɓe mboɗo sikki tan so ɗum helani hoore mum kabion wawa herde hoore mum ɗum noon ko an liggoto ɗum an debbo o heewi to gorko yaaha ene jiggoyo ene ƴiwya goɗɗum ko wallotori taw ko an woni mo wallanimo sa wallimo tan o dañat bellamma e nder fittano makko o daña bellamma e nder suudu makko taw o ƴewata ɗum hay banggue gorko e an o dañata ɗum kono so tawi a wersindima ɗum o yaaha o jiggoyo so jiggoyimo noon ɗum woni koɓe jarata ko woni ɓe bonnana koye men ɓe bonnanma saabu an e hoorema koɓe tini hen ko fof an a tinat ɗum an debbo kala ko gorko tini hen annene a tinat ɗum par ce que ene wawi addandema cancer surtout enen produit ɗi mbatten ɗi ene wawi addandema jibinirgol joni en jii hande jibinɗo ɓiɓɓe ɗiɗo ɓiɓɓe tato hankkante gaari eɗen gandi ɗum kam mi ɓuurani on andude kala jibino hen ɓiɓɓe ɗiɗo ɓiɓɓe tato ko darima holko sababu noon par ce que en mbaɗa utilisé ko jeeyaka e meɗen en goppi fina tawaji meɗen ɗi mbaɗa ɗen utilisé hankkadi jaale eɗen jogui goɗɗum ko ganduɗa en ganda holno waɗirte eɗen mbaɗa ɗum woni gaari en no foti hande resaɓe ene goppa so wiyama ne wiyam mi dañani bellamma e joom suudam mi dañani bellamma e joom suudam par ce que ka mbaɗa utilisé ko mbaɗanoɗa utilisé hankkante ha capko foof yiihi ha laaɓi ha wi ceer banda men jaafoɗon oɗon gandi ko kalami ko hadde ɗum ɗon noon goppen naturel wonko wonani en ɗo hen ko heewi ko mbawɗen hutorade rewɓe e worɓe taw caɗele mbatta guuren gurdam men belɗam moni kala ne waɗa sentir goɗɗo won taw a yahan aɗa jogoyo ɗum banggue goɗɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musiba wonno debbo mo hoore fonde Thilbumi Ndiaye waɗantuno on yewtere moɗen fodde hakkude debbo e gorko moni kala ande fodde muɗum so tawi andi fodde ma tan an gorko debbo yata ene jiggoyo so tawi debbo ne andi fodde mum gorko yata ene jiggoyo goɗɗum ko gandanɗa hoorema ene ɓeydi ɗum tawi jeyaka e muɗum image joɗɗo mo jiitano ko Oumar Doro Koumé gorko Mouhamadou Hounare ɗum noon Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo e yewtere wonde inchallah